الحمد لله رب العالمين بندر على الهواء ان جتي جومرا سبحانه وتعالى ان دوني من نلا صلى الله عليه وسلم بسمو مومه وندي به مودو يجوكو به كو ادي الى يوم يبعثون بي دي نلا صلى الله عليه وسلم وموصيو ان وموصيو جولب hunde ko ganduɗa ko ina nafa en aduna nafa en lasara ina jeeya e wasiyaji ɗi annabijo Allah sakkiti wasiyade oɗo umma assalah juulu assalatu juulu juulu eyi ko hunde mawde to jomiraɗo subahanahu wa taala eyi ko ɗum jomiraɗo adi farnude meɗen enen foof e julɓe adi farlede mum e dewe Allah foof ko juulu o ko ɗum ɗo wiyete rukno ɗiɗaɓo e islam caggal seedade ala deweteɗo so wona Allah e nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Allah nelimo yen ɗoftomo yen yemtinmo e rewi hen ko juulu o ko ɗum ɗo adi farlede dewe Allah رسول صلى الله عليه وسلم وين وند بني الاسلام على خمس اسلام ما هي كوي جدي جوي دوي تن شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله ويكو اقام الصلاة ينيم نجول لكنون نجول نجولي بلاس مود دين الاسلام بلاس mo ganduɗa hay deewal Allah gotal ala hono on ɗon place ina teska wonde e ko juulu ɓuuri jangtede dewe Allah ɗe foof e haala jomiraɗo subhanahu wa taala ko ɗum tagui wiyete ahammul ibadat ko kañum ɓuuri himmude dewe ɗe foof ko kañum ɓuuri moƴƴude e kala ko neɗɗo ina ɗoftoro jomiraɗo subhanahu wa taala eyyi ko kañum ɓuuri wonde jokkorgal hakkude maccuɗo Allah e joomum ko ɗum tagui ari hen ayeje Qur'ana no fewi e hadisaji annabijo Allah e noddude fewde e ñimnude juulu e rende juulu e rende juulu e tottude ɗum e waktuji muɗum foƴƴi tottede ɗi e tottirde ɗum no foti tottirede ni e rende guila e arkanuji muɗum e sarɗiji kellinoji ɗum juulu ene waɗi hen juulu farilla juulu parlaɗo e meɗen oɗo mo ganduɗa anduɓe foof ina kawri wonde neɗɗo fotani ɗum welsidade fotani ɗum woppude jomiraɗo subahanahu wa taala o wiyen hafizu ala salawati ndene juuluji ɗi wassalatul wusta e juulu hakku ndewu o heewe anduɓe mbi ko juulu takkusan o fumu darano ɗe lillahi wonande Allah qanitina mbiɗen place juulu no mawri to jomiraɗo subahanahu wa taala o wiyen wa aqimu salata wa atu zakata warka uma arraki'ina wa aqimu salata ñimne juulu wa caggal ɗum watu zakat totton asakal warka u duɓƴe ma arraki'ina wondude ɓen ɗon ɗon woni juule wonde juuloɓe rasuluna sallallahu alayhi wa sallam o namdama hoole golleji ɓurɗi moƴƴude o jaabi o wi ko juulde juule waktu muɗum wasa nemnude ɗum ha waktu yawde na en gardinirta waktu o e juulu o waktu muɗum haade mum arde juulen ni wa kadalika ko noon neɗɗo fotani nemdude juulu o gati jomiraɗo subahanahu wa taala o wiyen ko inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta Allah koko waɗen ɗum waktu no neɗɗo adinta waktu juula ko adi waktu kala juulɗo ko adi waktu eɗen gandi juulu mum sellani eyyi ko ɗum tagui nemnude juulu kadi e waktu muɗum fotani wonde eyyi sen ƴeewi hadisaji kewɗe mbiɗen e ayeje Qur'ana
jomirado subhanahu wa ta'ala wi kad ko gonga aflaha malama al mu'minuna gonginbe Allah omo sifo be non gonginbe Allah adi halde fof ko alladhina hum kajmin fi salati min julumul khashiuna tawlaku be jomirado subhanahu wa ta'ala adi sifade be o sifi wonde julbe be malama gonginbe Allah be malama koy ko ben don be ganduda e juluji munen e ina kuli e julu o ina jiya e sababuji burdi mawnude ko ina nanna a neddo aljanna julu e ko dum tagi ari a hadis ne lado men sallallahu alaihi wasallam o yi wande golleji bani adama fuf jomirado subhanahu wa ta'ala o adato ƴewde e ko njulu o ko ɗum jomirado adato hasbude neɗɗo o njuluji farilla ɗi ɗin ɗon gadi to hasbede so tawi wonko manki jomirado subhanahu wa ta'ala wi ƴeewe nafilaji ɗi فامن حديث نلا صلى الله عليه وسلم ويسو تاي نجولو اياز بالله مجاني على فو هانغدين كو جيوته دو تان يوني وندي جولدو فوف ان فوتي وندي هيمه مودوم اندودي نجولو اي دارانادو رسولنا صلى الله عليه وسلم ويسو تاوي نجولو او فيواني هاي باتي غودوم لا كو فيوي غوللي وود ala ko way fewni dulu so njulu o fewi yettu Allah njulu o moƴƴi woni jomirado subhanahu wa ta'ala juli Allah jaɓanima njuluma yettu Allah nde taw noon ko njulu o woni ko serdata hakkunde julɓe ɓe e hefereɓe ɓe ko tinnade e njulu e softande njulu e yidde andude njulu e yidde juldude no foti juldede gollirde teskade qur'ana ko halata hafizu ala salawati was salatu alwusta wa qumu lillahi qanitin e hadisaji nelado sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli dum do no holla ko imanagal neddo welsindade njulo e amande njulo ina holla dum do ko alamandeji annifaq nafigagal bonnude njulu o ko bonnude diine mum fof welsindade mbiɗen njulu o ina addana neɗɗo o faade ayyasu billahi wiyete jeygol belsintoɗo njulu bonnowo njulu en mbiyani ni mo juulata bonnowo njulu ma belsintoɗo njulu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o yamiri en ko hafizu ala salawati ndeke belsintoɗo njulu bonnowo njulu ina woni ko lawol faade jeygol ayyasu billahi to suratu maryam jomiraɗo subhanahu wa ta'ala omo holla en o wi ɓen ɗon fa khalafa min badihim khalfun adau salata ndeɓe belsindi njulu ndeɓe bonni njulu tan o wi wattaba'u shahawat ɓe ndewi belaɗe shahawat bonandeji e belaɗe e pankareji ɓe ndewi ɗumen welsintoɓe njulu jomiraɗo fa sawfa yalqauna qayya ɓen ɗon kawrete jeyge jahannama iyasu billah njulu ko hunde renetede njulu ko hunde mawnintede ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɓuuri mawninde dewe Allah foof ko adi farlude dewe Allah foof ko farli dewal Allah ngal o farliranino dewe Allah keddiɗe ɗeni o farlirani njulu no farlire dewe Allah keddiɗe ɗeni rasuluna sallallahu alayhi wa sallam en kaali hadis joni joni o wi ɓuri moƴƴude e golleji fof ɗi bani adama ina waɗa ko julde e waktu e hadis abu hurairata radiallahu anhu ina holla en wonde njulu o ina jiya e ko laɓɓinta neɗɗo o ko laɓɓinta neɗɗo o gato wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ƴeewe ara aytum kabre kam walla on jiyani
so tawi cangol ndiyam labdam ina e bab damal ahdikum goto e modon omo loto fihi e dam do ndiyam nyalawmo e jamma labi joy eske won ko heddoto e bandu makko e tundi be bi ala woy ko ni julu o way julowo jamma e nyalawmo julowo jabama kono jomirado subhanahu wa ta'ala wi enni inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar siftorde allah fof buri mojjude woni siftorta allah e julu alladhina hum fi salatihim khashi'un koni jomirado wi julu biden place mudum to jomirado subhanahu wa ta'ala ko place mawdo yoni e wiyede neddo fuf burda battade jomirado subhanahu wa ta'ala ko da jula ka rasuluna sallallahu alayhi wa sallam o izatai asujji ko do burda battade allah kebbinte ko odon nyaago allah neddo fuf burda battade allah ko da sujji ada fitinde ma e leydi hebbin ko nyaagoto da allah kono sen jeewi oyi kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam hadama jangude qur'ana yo mu jagge koppi walla mu sujji to burda battade allah dege dine wana fere yo allah ko en fam jomirado subhanahu wa ta'ala kanko tagi en kanko buri andude en e koye meden kanko buri andude kadi holko woni maslaha meden ko nafata en do ko nafata en nyalawma wattan jangu dum tagi kala ko farle meden sen batti hakkille nafore men mawnde ina hen gilay aduna haa laakara kala ko jomirado subhanahu wa ta'ala yamiri en baden sen badi nafore men ne sen goppi lorlaaji men ne hen kala ko jomirado wi en yen goddo walla hen bat sen godditima nafore men ne hen so jom so neddo wadi lorla mum ne hen jeewen tan fuf jomirado subhanahu wa ta'ala o yamiri en o farle men juulu ko dum wadi farude meden o wadani juulu waqtuuji o wadani juulu juulowo ko ma prepare nako juulata ko ummata ko tan juula asalliktu calligo da mojja lawja dum do mbada cumci poddi jeewa cumci ma jeewa nokkuro juulata kuccita funnaaji ana jogino darotoda ina jogino mbadata juude ma jetta jungo nyaama pawa e dow nano ko hunde wadande nizam deke islam ari ko hollude ma nizam ko ko hunde munazzam annene kadi ha mbawa organiser hore maɗa islam ari ko hollude en nizam ko ni mbatta ha njula ko ni mbatta kadi ngurdam maɗa ko ɗum ɗo islam ari hollude ko ɗum ɗo jomirado subhanahu wa ta'ala o farle men njulu sa wawi organiser ɗum ɗo ha fewa ganda han kadi aɗa foti annene organiser hay hore maɗa kono ma wawa rende hay ɗum ɗo ko sport mawɗo wonande julɗo njulu ina rendina julɓe njulu ina rendina julɓe ina hawridina darde mumen nde taw noon julɓe so gari ina njuula kañumen fof daroto mbaɗa safu goto pota ko jomirado subhanahu wa ta'ala o yiɗi yo julɓe gon gotum o yiɗi yo ɓerɗe julɓe kawru yo ɓattotir fa allah fa bayna qulubikum kanko rendini hakkunde ɓerɗe moɗon ɗum tagi mbiɗen ko ni jomirado subhanahu wa ta'ala o waɗi ko hunde mawde nde enen foof poɗɗen teskade wona mere jomirado subhanahu wa ta'ala o adi farlude men julu farliri ɗum no farliran dewe allah keddiɗi ɗeni o yi o haali affaire juule qur'ana heewi nelaɗo sah sallam wasiyi sahabaɓe ko fewte affaire juulu ina jeeya e wasiya mo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o sakkiti wasade o wasiyade oɗo umma assala juulu o ma malakat aymanu juulu ko hunde himmude no feewi ko hunde nde ganduɗa hay sinno haalama e duuɓi hay goto wawa haaldude affaire juulu ko hunde himmude no feewi
biɗen ina ɓattotira ɓerɗe julɓe, ina waɗa ɗumen sappo goto daaro ina julda kañumen fof gandotira jiɗotira, eyyi kañumen fof mbayano e ñiiƴe yeesode ni no deggotiri ni ko noon sappo o wayata. Jiya o ko galo, o ko basɗo, o ko lamɗo, o ko laamaɗo, o ko boɗejo, o ko ɓalejo, kañumen fof no goni sappo goto ina jillotiri. Jomiraɗo subahanahu wa taala ko hakim, ko hikma, ɗum tagui moni fof e neɗɗo fof jogorɗo malede so haalanama ɗum ɗo mo foti hettade no moƴƴi, omo foti teskade, omo foti naftorade. Neɗɗo fof mbiɗen ɗum ɗo ko hunde himmude no fewi, hunde ko renninta dendangal julɓe ala o ala o mbiɗen, hunde ko renninta ɓerɗe yimɓe fof to gotel, enen foof ko toon noto enen kawren to, ko wowotirta ɓerɗe julɓe, ko wowotira ɓerɗe julɓe. Annabijo Allah o adi wiide en foof ko yen tindin sukaɓe meɗen ko yen hafere juulde, ko ɗum ɗo kadi ne jeeya ko yamiri wonde yen pirat sukaɓe so keeɓi sappo watte fiide ɓe hen soɓe juulani. Ko hunde nde rasulu sallallahu alayhi wa sallam wasi sahabaɓe wasi en, peewal aduna e laakara, foftere aduna e laakara, hoolaare aduna e laakara, ɗum ɗo fof ina rendina to juuluto, ko ɗum ɗo woni malal aduna e malal laakara. Eyyi ko ɗum tagi kala neɗɗo ina foti wattude hakkille, wona tan saabu aɗa juula, wona saabu aɗa wawi juulu, ƴeew ɓe ka gaynako wonko gayninaɗa, an o gorko, an o baaba, an o yumma, moni fof wonko aynina, ko gayninaɗa ko ka namdoyteɗe ɗum, ɓesgu ma o ine ka gayninaɗo ɗum. Deke noon so tawi ɓeɗo mbawa juulu noon, ko adi farlede men, ko adato hasmoyede meɗen, mbatten hakkillaji ɗi. Nam aɗa wawi wiide annawiɓe eɓe jangguinoye walla ko way noon, kono noon an o yummiraɗo aɗa jangguindeɓe de, haɗa jangguinoɓe foof aɗa jangguindeɓe, aɗa jangguindeɓe de, oto woppirtande ndeɗo moƴƴere foof neɗɗo goɗɗo anne de jogo hen par maɗa. Eyyi ko noon mbiɗen babiraɗo yummiraɗo foof ko aynaɓe, ko noon gardiɗo jamane ko gaynako yo ƴeew ko ayninako, wonko wonko waɗɗe makko yo ƴeew ko waɗɗina e makko ko, yo ƴeew ko waɗɗe makko ko. Moni foof no foti yurintade ƴeew, moni foof no foti wadde vérifié e gila nde foti gila yontani. Eyyi nde taw noon sa ardinama jama Allah juma, a ardinama hunde mawde, a hokkama hoolare mawde. Joni noon paama wona ardade nde tan e julnude ala almami wonko wadde mum ko heewi, ka namdoyteɗo noon, ka namdoyteɗo noon. Moni foof koko namdoyte almamine kañumne koko namdoyte, almami ɓe jangguinanno yimɓe diine, jangguinanno sukaɓe, gandina ɗumen, guilan ɗumirini affaire diine mumen. Eyyi gandina hunde ko woni mo ko himmi ko, ɗum ɗo ɓuuri himmude, ɗum ɗo rewi hen, ɗum ɗo rewi hen. No mbiɗen ni enen foof no gandirɗen en kaali wonde juulu e place muɗum no mawni no fewi, ko kañum woni jokkorgal hakkunde maccuɗo Allah e joomum, kolla sukaɓe ɗum ɗo henne, ko ɗum ɗo caggal nde neɗɗo wottuɗini Allah e nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
eyyi ko ɗum ɗo woni rukno saani e nder Islam ne foti andede, wona saabu haydara jomiraɗo subahanahu wa taala hebbini jangtawol muɗum nelal sa sallam waaji ɗum no feewi, haalani sahabaɓe sakkiti mbiɗe ne jeeya ko sakkiti e hunoko makko. Ko ɗum tagui sellanta neɗɗo woppude njuulu, kala haali ba e ala haaliji bawɗo wonde. Yamirore jomiraɗo subahanahu wa taala Allah mawnini affaire njuulu, hay goto fotani woppude njuulu, hay goto waqimi salata li zikri waqimi salata kadi li duluki shamsi ila qasaqi layli wa qur'an alfajri inna qur'an alfajri kana mashhuda, suratul isra. Jomiraɗo subahanahu wa taala haalani njuule, ñimne njuulu, koni jomiraɗo subahanahu wa taala wi ene qur'ana to suratu isra mbiɗen aqimi salata li duluki shamsi ila qasaqi layli wa qur'an alfajri inna qur'an alfajri kana mashhuda. Moni foof yo watte ɗum ɗo hakkille no feewi, woni fo watte ɗum ɗo hakkille. Hunde ko wiya ko kañum woni jeeya e sababuji mawɗi nannude neɗɗo aljanna. So tawi neɗɗo welsindima ɗum ɗo welsindima fofoof. Njuulu koko peesata e peesirɗe ñalawma janngo peesgol manngol ine jogii place mawɗo. Tawde ni jomiraɗo subahanahu wa taala wi ko so tawi tan o jaɓi njuulu haɗete wadde ko boni, tinnoɗen toppirɗen ɗum ɗo, toppirɗen andude ɗum ɗo, ko malal manngal woni hen. Njuulu ina woɗɗitinno neɗɗo fo tikkere jomiraɗo subahanahu wa taala, ngati o waɗɗoto e wadde pankare kanko neɗɗo o e dendangal façongaji pankare. Ina ɓeyde neɗɗo o e jokkade hakkunde mum e jomum jomiraɗo subahanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Eyyi ina wayno bandiraɓe julɓe, waktu woni koye noddinede ɗo jaforon daccon hakke. Wayno salatu yoni ɗo enen fajiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bandiraɓe alhiwara seyon tewelede Allah mataw mbasen ɗuminide angadini. Mbiɗen jomiraɗo subahanahu wa taala to suratul isra mo wiya waqimi salata li duluki shamsi ila qasaqi layli wa qur'an alfajri inna qur'an alfajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina halana en e ɗeɗo ayaji qur'ana aqimi salata ñimnu njuulu li duluki shamsi guroyogol nange ila ghasaqi al-layli ha e pecce jamma wa qur'an alfajiri. Ayi jomiraɗo subhanahu wa taala o haali ɗo affaire fajiri, jangude qur'ana fajiri nde inna qur'an alfajiri kana mashhuda, nde taw noon malaikaji balduɗe ma e ñalloji ma kañumen fof ine ceedo ɗum ɗo, ine ceedo ɗum ɗo. Wonto wi ene nafsu suura wonde yusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in, Allah wi ala fo e hunde, wa min in shay'in ala fo e hunde illa sona yusabbihu ina subuhina bi hamdihi e yettude mo kanko Allah, walakin ko woni tan la tafqahuna hun pamata tasbihahum subuki no ɗum ɗo subuhinirta inna allaha kana aliman ghafura. Jomiraɗo subahanahu wa taala mbiɗen omo haalana en ayeji e qur'ana ɗen mbawa limtude fofoof e ko fati affaire njuulu. Alladhina in makkannahum fil ardi wadiwide ko aqamu salata, ɓen ɓe min somin mbaɗi ɗum ene leydi, somin lomtinima e leydi heɓe ñimna njuulu. Waqimi salata li zikri,
ñimnu njuule siftorde joomiraaɗo subahanahu wa taala e jantaade allah. ɓee toɓe joomiraaɗo subahanahu wa taala omo haalana en naamde teeɓe onon kam holko waɗi on hannde naatɗon jeyge, hol jaabowol maɓɓe. ma salaka kum fi sakara qaalu lam nakum min al musallina, min njuulataano. ni tan woni jaabowol maɓɓe, lam nakum min al musallina, min njuulataano. ɗum tagi mo juulataano ayyasubillahi mbiɗen place muɗum ko jeyge. juulowo njuulu mum kadi ƴeewata njuulu mum, walla juuldo ha yimɓe mbiye juuldi, ɗum fof ko gootu, fof ko gootu. sen ƴeewi joomiraaɗo subahanahu wa taala omo haalana en to suratu miijitani nun wal qalam, wonde yowma yuksafu an saaqin wa yudauna ila sujuudi. joomiraaɗo subahanahu wa taala no nodda wonande yimɓe yo ngar cujja. oyi kala cujjirannooɗo ha yimɓe mbiya wonde ko juulɗo, joomiraaɗo waɗa keeji kino comme jamdi ni, hay so yiɗi sujjude o waawa. ayyasubillahi a waɗirano sabu Allah, a juuldirano sabu Allah, a ñeemtinaaɗo nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, juuldunɗaa kono welduma. rasuluna sallallahu alayhi wa sallam wiye hadis ko sallu kono kama raaytumuni usalli, no njirɗo mbiɗi juuldani, njuulee kono njirɗo mbiɗi juuldani. ɗan nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no nganndirɗen ene fof wonɗo juuli tisbar walla takusan darɗe ɗiɗi nde o haalna o rutti o ɗumini neɗɗo fof ko jejjitoowo. neɗɗo wiyama neɗɗo ko kewɗo jejji, neɗɗo fof ina yejjita ko kewɗo, ko waɗata hata ko kewɗo ko yejjitta. won wiyoɓe ni ko sabu ɗum jejji muɗum waɗi neɗɗo wiyeede insan neɗɗo, sabu kewɗi gol makko jejji. joomiraɗo subahanahu wa taala mbiɗen kanko tagi en, kanko ɓuri anndude en, e sabu en heɓɗi jejji omo anndi hay ndeer njuulu neɗɗo ina yejjita. rasulu sallallahu alayhi wa sallam waɗi ko jannginde en o yejjiti, enenne sen jejjiti ha ngannde no mbaɗirten. joomiraaɗo waɗani en jaltirgal, no waɗi mbiɗen so neɗɗo yejjiti ko wiyete sujudu sahw, aɗa heɓɓitoro ɗum imma qabli walla baadi. hay sinno ni kadi hay sinno noon woni alma meɓe he njaari fofof ko qabla tan woodi hen jaari, ala fof ko baada. kono noon e ɗum ɗo ko hunde fonde kadi anndeede, ngati koko heɓata moni fof, koko heɓata moni fof e hono mbawɗa heɓɓitoraade on ɗon juulo. e ɗum noon no wayno bandiraaɓe julɓe, waktu yoni ɗo so yante weleede allah kaaɗen ɗo ha saaha goɗɗo. barakallahu fikum wa jasakumullahu khairan. wassalamu aleykum wa rahmatullah.